bilharziose ko rafi mo ganduɗa o ene waɗi caɗele no fewi. Da saɗa naate gueɗe tan a yii gueɗe no windori e canal gonɗo ɗo hente e maayo taariɗo amen o te eɗen gandi bilharziose o hekkirta ɗum ko ɓuftade e ndiyam mo ganduɗa o koko waɗi infecté tawa gonduɗo e bilharziose enen taari henente waɗa infecté ndiyam ɗam neɗɗo ara ɓufto henente kañumne hokkat ɗum rafi o eɗen gandi rafi o ene wawi addude complication ngaji kewɗi ko wayno insuffisance rénale en ko wayno complication ngaji so jaggi debbo yen saji sene soofa yiya ƴiƴam walla ene daña perte balance uji jaaduɗe e odeur walla jagga keeci mum ne muusa walla wofde nde ene muusa e complication ngaji nokaɗi henente ene yaaha ene haɗa debbo jibinde e saji debbo ene waɗa traitement ji kewɗi ene safro tawa ko bilharziose walla jaggi ɗum bilharziose o ene haɗa debbo jibinde wonno ɓoyirtoto nende ene yaaha ha rokka ɗum cancer. ɓoccode e bilharziose ɗe jaggata koye damal jibinirgol debbo ko ɗonente seŋoto ha tiiɗo sa yi image uji ɗi an e hoorema ni a jahlat.